kabaruji e demngal pular e radio Jawol Sare. Tiankoɓe tedduɓe Jawol Sare yonti meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji to États-Unis jaatten hen koye Amadou Touré. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hira mon hande ko ñalawma altine hawde ko 16 lewru février hitande ujunnaji 2026 ko guiɗirɗo habaruji meɗen États-Unis ko toon to Florida tugnadi kadi ko winda toon to journal biyeteɗo CBS News hono kanko sarɗiyanke jeeya toon to Florida hono kanko biyeteɗo Jared Moscovich e nder konguɗi ɗi ƴefti o wi wonde ko ene wayno ko guddugol oɗo saha joni département homeland sécurité ɗum ko wasde mum jogade budget ɗum noon e callugol kamɓe démocrate en o wi ɗum ɗo ko hunde moƴƴere par ce que alay sago kamɓe ko kala ko fate AIS ɗum noon ko gomu toppiriɗo ko fate immigration o wi ko alay sago ɗum ɗon wayle no liggorto ni kadi ene wayno kadi alay sago kadi hono kamɓe démocrate en ɓe mbawa kadi continue namdade hono kanko Christine Noem yo yaltine liggey makko e ɗum noon ko siftinde on tan ko kamɓe démocrate en ɓe namdino toɓɓe ɗeɗon toɓɓe so jaɓaka ene wayno ɓe jaɓata yantude républicain pour dañande homeland sécurité ko budget kamɓe homeland sécurité hay sinde wonde ko e gondi koye ñalawma tataɓo kamɓe sardiyankoɓe mbasi nanodirde hono waɗande école to ko sin doga ɗum noon de nani immigration yimɓe immigration naati toon e goɗo wuuro walla naati toon ɗiɗon école aji ɗum ɗo kadi ne wayno républicain ji démocrate en fof surtout jeeyaɓe toon to New Jersey bonni ɓerdumen no fewi si sabu yiyede cukalon tokoson ene doga wawi wonde gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko demo caɗele sibabude américain ji wasde horsindemo gueɗe ɗi immigration waɗata de siftinde on e nder de toɓɓe ɗe kamɓe démocrate ɓe namdi continue namdala hande ko kamɓe immigration d' abord yoɓe gussu ndeɓe janirta e guure ɗe ni fuji walla kadi yoɓe jogo kala ko wiyete yamirore hen nadde nokkuji ɗi ganduɗa en taw ko yamirore nde ko ñaworoki ɗum noon e wayno nadde ɓe toon hande to ɗiɗon okolaji kadi ko hunde nde ganduɗa en nde wona e digge mabɓe ɓeɗo ɗiɗo hono kanko Christine Noem gardiɗo homeland sécurité ɗum noon intérieur leydi ndi e kanko gardiɗo département justice leydi ndi ɓeɗo en wayno ko noon démocrate en fof nan continue namdo alay sago ɓe démission sabu ɓe mbaɗani ligguey mabɓe surtout kanko gardiɗo justice o ɗum noon kadi nde holla wonde ko ɗeɗo balɗe ɓennuɗe fof o ari toon to huccidde toon e sarɗiyankoɓe kono noon haaluji ɗi o haalaɗi en o ɗum ɗo fof ko wiyede wonde ko woni koye weltinde Donald Trump par ce que Donald Trump yiiɗi ko neɗɗo bawɗo yaade toon to sarɗiyankoɓe ene dugde ƴettodira e muɗum ene yetta ɗum wona jabade namde ko way wonde fof ene woni ko kanko Donald Trump kadi e nder ko yalti hande o duki no fewi wonde ko holko woni sababu galleji janiyankoji ɗi wiyata galleji ɗi gona gonga ene continue jaltina wonde ko yimɓe jiɗamo ɗo Amérique siftinde ɗon tan ko sondage uji jaltuɗi hande kadi ene wayno ɗum no fof ko taw sondage uji ɗi en kamɓe CNN ɓe nendini ɗum e sondage goto en holli hono kanko Donald Trump oɗo saha joni ken woni 64% américain ji natti yidde laamu makko surtout en goto en ko fati immigration gueɗe ɗe mbaɗata ɗe en ɓurti no fewi fati économie leydi ndi nen continue ne yana sibabude affaire immigration ko ɗum waɗi kadi tugnade kadi ha hande ko yalti kadi journal biyeteɗo Axios haraleɓe ko fati ngal kanko Donald Trump dentinimo walla kalnimo mbimoɗo saha joni kala ko fati en business aji patuɗe ko fati magol ene wayno oɗo saha joni fuɗɗima yande sabu ene wayno liggotonoɓe hewɓe ko fati maadi oɗo saha joni jalti leydi ndi walla natti dawde walla kañumen naggama ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en hawnaki ko hasinde wonande ɗum Donald Trump yinno kadi kono ene wayno ko faami oɗo saha joni ɗum ɗo kadi battande gueɗe ɗe waɗata ko fati immigration hande kadi toon to Washington e tugnade kadi ko yalti hono kanko Donald Trump ene wayno ko balɗe ɓennude o gembino ɓaleji goto o wi wonde ko oɗon omo yiɗi wona kañum hoore mum wona candidat présidentiel pour hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeetati ɗum ɗo fof ko yiddemo kanko Donald Trump hadde kala démocrate mo ƴeftata oɗo saha joni yo won candidat pour wontude président ɗum noon koye woteji baɗoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati siftinde on tan wandi ko kanko Donald Trump o gajinomo laabi kewɗi pour hawnaki komo yiɗi wontude candidat kadi lawol gongol par ce que donc contindemo kanko Donald Trump widemo non seulement woteji bannoɗi hitande ujunnaji ɗi nogas ɗi perdani o kanko gañi kono noon kadi ne wayno ko leydi ndi yiɗimo par ce que so tawi yiɗanomo artirtanomo pour yo réglu probléme immigration ɗum noon en wayno ko o yiɗi wonde ko candidat kadi lawol makko nayewol tugnade kadi haaluji ɗi o haalata ko way wonde foof kanko oɗo Donald Trump mo gembi o wiyete ko Stephen A. Miller noon ko journaliste kadi ko neɗɗo gonɗo e télévision ngaji fewi kadi ko kañum hoore mum meeɗi wondi to basketball e kadi ko kallo miijoji muɗum yoɓe kono ne wayno oɗo sa kanko Stephen
Miller haysindo ari hande e nder galleji janiyankoji surtout jahen viwen jahen kan CBS mo hala wonde ko felti o miijaade pour wonde candidat kanko wara makko ya dum non wadde campagne makko à partir de tan ujunnaji nogas jeedi en wayni ko odo sa joni dum do kati won balebe hewbe puddima kanyum ko men haalde makko gede de pewani kanko non ala humpite politique ko non dum kadi dum hada samu so tay wiidi wonde candidat won candidat parce que wiide makko kadi ko non yimbe critique no Donald Trump dibi hadde dum wonde président kanko Stephen A. Miller kadi o haali haaluji keedi hande télévision ngaji don o wi wonde ko Donald Trump ene jogi gonga mudum pour uddude frontière uji di parce que dum do ko yete cadele jete do sa joni Amerique de fof ko cadele kanko ancien président Joe Biden wadi dum o sindi wonan kanko président Joe Biden wadi dum haw yemiri ken wona ken bulu million ngaji sappo immigré naado do États-Unis en wani de cadele hande yimbe dañata dum ko ay wonde fo no wani kadi haali kadi wi wonde ko affaire immigration no be mbadir no be liggortoni wona hunde mojjero yida dum don ko non dum firtani wonde ko be potani jewde kala criminel en gondi do leydi be jaltinde leydi tonto Washington kadi ko yiya nyalawme hono kambe won républicain fuddibe o do sajo yantude démocrate dum non ko proposition be mbadata dartade kala président mo États-Unis e yafaade mo yidi fof dum do fo non wayni ko kanko républicain jaado son to Nebraska biete do Dan Bacon en wono yantindire démocrate en dum non saw ardi dum ko kanko Gianni Olszewski dum non jaado son to Maryland dum non ko pour wadde o addudo don résolution résolution en wayni ko gadde de ganduda en way faddade hono kanko président bawdo on fof ya faade kala mo yidi fof dum non siftindon tan kanko Donald Trump ko felseedo e balde walla e manda makko didabo kala yimbe be ganda yaano be ton to congrès dum non koy nyande jeegom lewru janvier hitandu junnaji dide no gasigo yande son e yimbe serbiankobe e kanko Donald Trump ko buri hen hewtande wari yafim be don yimbe bedon be o yafi be ni ciagal mum kadi nangitam taw kadi mbadi bonandeji kew faate jafugol kanko président mo États-Unis dole di jogi pour yafaade yimbe dum kadi wona e makko tan kanko Donald Trump fuddi dañi wadde cadel tugnade hande ko haalata en woni ko Bill Clinton hay kanko George Bush hay kanko Joe Biden sabu ko secretary ko hade makko yaltude laamu kanko war makko yafima bi ko biete Hunter en woni kanyum hoore munyaawo nodo sibabunde gedi parde frut kono yafi dum ko way won fo en woni ko kanko Donald Trump o do sa mon continue yafaade yimbe hewbe taw yimbe go ganda en ko kanyum en ko min ko wadbe bonandeji kadi ko gede labtude dum do fo non en wayno so républicain jante démocrate en kadi ko hunde hawnaki ma usudol makko kanko Donald Trump yafaade kala mo yidi fof et surtout kadi hawnaki miijaade yafaade hoore makko tay manda makko o do mo woni so tay fandi ma gasti khabaruji men international seeda hono kanko Donald Trump e tungnade kadi konguri di jefti hande o wi wonde dum non ko taw mo haalde Huntington Post wi wonde gen wayni ko feddende o créande ton to Europe dum non ko ton to Greenland feddende wiyata ko goomu toppitido ko faate jamde dañire aduna he dum non wayni odo sajo dedon leydel jeade nde don fedde wiide makko kanko Donald Trump pelliti mbi wonde ko ma mbad ken bura 5 milliards de dollars wallude matude Gaza dum non wiide makko kanko Donald Trump mo nyande dimanche sappo joyi lewru février ndedo fedde nde sesi pour ƴewde jam e aduna he surtout en wallude Gaza en no matira leydel jeade hen ko jiida tan e milliarduji joyidi mbi wonde ko kambe dedo leydel e balla Gaza pour matu dum ne wayde ko leydel kewde kanyum ko men jabi mbi wonde ko ma gaddu militaire uji men taw kanyum men didol militaire uji ne gonda ton to Gaza rende no jam dañira surtout hadde kadi militaire uji jaabe Hamas kontinde jogade petelaji men ko anda tan wona wado sa joni kambe Indonesia kambe tungnade kadi ko APS ko hali kambe Indonesia be jabi mbi wonde ko mabbe mbayo nildude ken won ujunnaji jeerta soldat ata ko beedon ko yahobe ton pour wawde jogade mission ngaji humanitaire dum non jam no dañira e kadi wawde wallude jam gona ton holno reenira dum non tungnade Maison Blanche dum don ko dum Indonesia haalne ko tungnade hande AP News holno odo sa joni en wayni ko guri mawde de walla étage mawdi jogido dol ala hen kolludo wonde ken jogi kany hoore mi ngoje walla jogi yidde abade mo kanko Donald Trump geddo haalde e wiide makko kadi kanko Donald Trump wi ko nyande sappo e jeenayi lewru février ko ngudo gom en foti inaugurede ton to Washington dum non siftindon tan ko kanko Donald Trump en wayni ko non seulement ko kanko ardinde do fedde mais ko kanko aussi subi wonde kala mo yidi jeeya hen kala leydi ndi o wi yo jeeya hen mo fayo mudum kalis ko wada ha jeeya hen ko wonde fo en wayno wada sa joni leydel kewde jeeyabe community européenne paami wonde ko kanko Donald Trump ko wada ko fof ko peje bonnude inde oni
bonnude mission mudum e kadi yandini oni no worno dum non kadi ko gede de ganduda en gila manda makko ɗiɗaɓo nde fuɗɗi ɗum de peeje ɗe woni kanko Donald Trump ko yaltinde États-Unis kala ko woni pelle aduniyankoje e surtout kadi habde kala ko ganduɗa en pelle walla yimɓe bawɗo lundade fof walla bawɗo lundade Israël siftinde ɗon tan ko toon to Gaza fedde ndeɗo nde wiyata wonde ƴeewata ko jaam ko sibabu nde siporo makko kamɓe Israël ɓe continue ɓe bombarda ndiɗo leydi ken wono duuɓi ɗiɗi hande toon to habaruji men toon to Moyen-Orient hono kanko Donald Trump kadi tungnade kadi konguɗi jaltuji toon to Fox News e kamɓe kadi Axios e wayno o huccini ƴattoje makko directement e président mo Israël ɗum no fof ari ko caggal nde kanko président mo Israël o holli wonde ko Donald Trump ɗaɓɓande nde wonno pour yo walla kanko président mo Israël yo yaafo Benjamin Netanyahu ñawore nde foti wonde kala nde ummi laamu ɗum noon ñawore nde enen koko fate en gueɗe ɗe wiya heeɓi suwa e campagne muɗum suwa nde wone laamu walla kañum horum doole ɗe holli ko contre jayndiyankoɓe walla galleji jayndiyankoji donc kanko Benjamin Netanyahu haɗimo ñawede tan ko sibabu no wone laamu kala nde woppi laamu ko ñawete kanko Benjamin Netanyahu noon o yeyno toon to congrès mabɓe o ñaaguima pour yo yaafe kono e wayno oɗo sa joni kanko président mo Israël e jabade Donald Trump o wi wonde ko Donald Trump wona kañum waɗata feere yo Benjamin Netanyahu yo yaafe yimɓe Israël kañumen koyemen jaforo Benjamin Netanyahu walla ñaawa ɗum ko wawi wonde fof kanko Donald Trump o wela kaɗon haala ñaaw siftinde ɗon tan Benjamin Netanyahu ɗeɗo balɗe fof ko ɗo wonno ɗum ɗo fof noon ko sibabunde kañum hoore mum wasde welede ɗum sibabunde américain je nen continue mbiya wonde ko hawnaki ma nanodir e Iran patugal nucléaire ɗum ɗon so ngal ɗon nanodiral waɗi kamɓe américain koɓe kalanno pour bombardude Iran ɗum ɗon koko haysata ɗum ɗon Benjamin Netanyahu wini wayno ko welaka kaɗon haala de toon to Mauritanie to kanko imam Dicko o yilino ɗo ɗum noon ko natade conférence jeegoɓe baɗo o toon pour conférence africaine baɗo o toon ko fate yilade jaam baɗɗo toon hono kanko imam Dicko en wayno oɗo sa joni curniɗo toon to Algérie o wawino kadi fottude e jeyandiyanke jeeyaɗo toon to radio France international ɗum noon kadi en wayno koɓe namdimomo no fewi hol kanko hoore makko rôle mo jouat ko fate ƴewde hono jaam dañira toon to Mali tungnade hande radio France international kanko imam Dicko ko neɗɗo gandaɗo no fewi malinaɓe gandimo e kadi woni ko kanko wonno en mouvement goto mo ganduɗa en bannoɗo seppoji muɗum toon e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ha yandini hono gaddunoɗo leydi Mali hono kanko Ibrahima Boubacar Keita en wayno oɗo sa joni woni ko toon to Algérie e kadi en wayno ko wardi ko mouvement goɗɗo mouvement biyeteɗo coalition des forces pour la république oɗon mouvement kadi kañum hoore mum udditi kaldigal hakkude hoore mum e partiji kewɗi ɗi ganduɗa ene kaɓirede pour yandinde laamu ngu toon to Mali tunaji ko journaliste mo France 24 haali hono kanko Wassim Nasir o wi wonde ko ene wayno ko ala fof yakare wonde toon to Mali oɗo sa joni par ce que kala yimɓe opposant walla yimɓe wonnoɓe Lundi walla yimɓe ɓe ganduɗa wonnoɓe société civile et politicien kañumen fof oɗo sadio goni ko kaso donc keddiɗo neɗɗo goto mo ganduɗa gonɗo bawɗo haal mo haala woni oɗo sadio ni ko kanko imam Dicko woni ko toon to Algérie donc kanko imam Dicko kadi e tungnade hande journaliste ko haali wi wonde ko kanko imam Dicko haysinde woni ko Algérie mani won continue ha hande ɗaɓɓude pelle kewɗe ne mbawa abbade mon mbawa haldude makko ɗum noon pelle kaɓeteɗo gonɗo toon to banggue rewo Mali tawde jeeya hen jinim je ɗum noon jinim ko fedde kañum hoore mum jotodirnode e Al-Qaïda habruji men international cektorɗen ko toon to Sénégal tungnadi kadi e kanko Mamadou Ibra Kane ɗum noon ko journaliste kañum hoore mum enen ko bindo no fewi o wajima no fewi laamu walla o rentini no fewi Sénégal naɓe surtout yen artiɓe leydi Sénégal oɗo sa joni sibabu nde candidature mum hono kanko Macky Sall pour wonde secrétaire général de l'ONU e wiide makko kadi wi wonde ko ene wayno ko Sénégal fotani yatirde caggal foɓandemo kanko Macky Sall wonde jaɓandemo yo won candidat o ɗum noon haysinde won ko mette won gonnoɗo ɗon ko woni ɓerɗe Sénégal hoto kaddu men chance dañde neɗɗo mumen en suuɓe pour ardade Nations Unies o siftini kadi wi wonde ko haysinde ko Bassirou Diomaye Faye laamu muɗum jaɓani supportemo kanko Macky Sall ɗum siftini wonde ko Macky Sall ene wawi kañum hoore mum newe toon to Nations Unies so tawi continue dañde oɗo sa joni support mo ganduɗa ɗeɗo leyɗele kewɗe dole ni jogani ɗum noon surtout en leyɗele jeeyaɗe conseil de sécurité des Nations Unies donc wi wonde ko ɗum ɗon kadi ko hunde ganduɗa jogol wonnande ko Sénégal battane bonde so tawi kamɓe artiɓe leydi Sénégal oɗo sa joni ɓe continue wasde heɗade ƴewde holko foti wonde ɓe mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa enen taw ko sibaɓe muuso ɓerɗe mabɓe waɗiɓe wasde supporté mo hono kanko Macky Sall wiide makko kanko Mamadou Ibrahima Kane
en wayni ko Sénégal en foti supporterdemo kanko Macky Sall pour suɓere yo arde Nations Unies o siftini kadi o wi wonde ko kala ko haalda toon e boto bonnongo toon to Addis Abeba en wayni ko kamɓe Sénégal naaɓe e poti heɗade ko nanodira toon surtout en o tawde yiyama leyɗel Afrique fof oɗo saha joni kanko Macky Sall en dokkimo support siftini ɗon tan ko kanko Bachir Diomaye Faye o yahani nguɗon boto bonnongo toon to Addis rogere men coftal ɓalli jaaden koye musidɗo men Tidiani Niang en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencudi potal championnat mo leydi Mauritanie Super D1 17e journée kiiɗe hannde to stade Cheikh Boydi kippu ASC Zandrim kañum hiwdirno e kippu ASC Sinim potal ngal wawi gase ko ɗekki 0-0 championnat mo leydi Mauritanie 3e division potal kiiɗe hannde première journée to stade mo Ligsar ASC Koufa kañum jaɓino kippu FC Saba potal ngal wawi gase ko ɗekki on partout Renaissance Sab kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Arafat logiɗiɗe loggol gotol kiiɗe hannde yuɓɓinamo tirage au sort championnat régional mo Nouakchott Ouest jogori fuɗɗade ko 27 lewru mars hitande ujunnaji ɗe 26 to stade municipal mo Sabka oɗo championnat en tawe hen 16 équipe fecci koye puluji ɗiɗi pula en tawe hen FC Nour unité Sabka centre et sport GA plus Sabka GA Lixar FC Hamadi FC Kerea FC Zatar Poule B en tawe hen FC Dagjam Entente Sabka FC Pikine Académie Brésil Espoir Kouva Capital Espoir Cité FC équipe FC Ndianka oɗo championnat régional mo Nouakchott Ouest qualifito ko équipe goto ngam tawtorede 3e division mo leydi Mauritanie tumnade bayinango yaltungu ɓoyani ko hono kippu FC Samal holliti yafnima hono gonnoɗo keblo kippu FC Samal Babkar Koulibaly ndiɗo mbaɗi ari ko caggal ngakke résultat hono kippu FC Samal e championnat mo leydi Mauritanie tumnade fédération mo leydi Mauritanie e gardiɗo fédération mo leydi Mauritanie Ahmed Yaya o holliti hono équipe nationale mo leydi Mauritanie en jogui pottitte ɗiɗi ceylagal ngam heɓanade qualification coupe d'Afrique hitande ujunnaji ɗe 27 potal garwanigal ko hakkunde mabɓe kippu Palestine potal dimal ngal ko hakkunde mabɓe kippu Libéria pottitte ɗiɗɗe fof zuwat ko mois de mars international mauritanien Oumar Ngom kiiɗe hannde équipe mabɓe heeɓi polgu championnat mo leydi Italie les yesso kippu Kalori taw ko logiɗiɗe ndigam Oumar Ngom naati 86e minute championnat mo leydi Espagne potal kiiɗe hannde kippu Gérone kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Barcelone logiɗiɗe loggol gotol pottitte barrage ngam tawtorede 8e de finale Ligue des champions ma fettu ñalawma janggo so woni 17h45 GMT Galatasaray ma hiwdiri kippu Juventus pottitte tati keddiɗe jogori fettude ko 20h GMT Monaco ma jaɓɓo kippu Paris Saint-Germain Borussia Dortmund ma hiwdiri kippu Atalanta Benfica ma jaɓɓo kippu Real Madrid kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kayɗi Amadou Touré Tidiani Niang golle mon jooɗi peewi hettiyankoɓe tedduɓe radio Wolsare en ñaguima joom jaam mo jaam woni e junggo mum nde waɗanten jaam yo jaam sarsako e windere nde oga banggue ko musidɗo mon Foutanké Diaw